بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة الإيمان، أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله. Musidɓe julɓe tedduɓe, o weltanaama, on jarnaama, on tolnaama ka Radio City FM immorde Koloma. Haray ko tooli moɗon e oɗo émission men Islam. Haray karamoko men Oustaz Mouhamadoul Amine ɓe seynike. Haray tigi tigi on ko tooli moɗon, hiɗo weltana, hiɗon jarna. Haray musidɓe julɓe tedduɓe, hiɓe seynorani en ɗo. Haray ko haldunoɗen kon yontere hannde, ko fuɗɗinoɗen kon tawi gasaali. Haray ko on ɗon wonɗon e toppitaade, ɗulle ko honɗum ko fii nde ɗo jibinande, nde tawata si julɗo on heɓi, o jibinanaama boobo, ko honɗum o haani waɗude, ko honno o waawata waɗirde o ɗo geɗal jo wona ɓiɗɗo wonduɗo e barki, wona ɓiɗɗo du'anaaɗo, wona ɓiɗɗo kelɗuɗo. Ɓayru tigi tigi on, hiɗen seediti hannde ɓiɓɓe ɓe tawata du'anaama kono du'aawuji ɗin jaabaaki, ɓen golle maɓɓe ko penaale, golle maɓɓe ko tooñe, golle maɓɓe ko lorrugol. Enen yo Allah dandu en heɓude sugu wano ɓen. Yo Allahu on newnan en jibinaaɓe ɓen. Yo Allahu on waɗuɓe yimɓe moƴƴuɓe. Yo waɗan ɓe ɓe du'anaaɓe jaabi. Enen kadi yo Allahu subhanahu wa ta'ala on moƴƴinan en, o faamina en, o fewna en. Haray meɗen watta micro on e sooke mon. Tafaddal ya Oustaz. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. رسول الله وعلى من سلك إلى طريقه إلى يوم الدين. نحييكم تحية إسلامية، تحية أهل الجنة، تحيتهم يوم يلقونهم سلاما. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. E musidɓe julɓe, hannde kadi, e ɓaawo en yetti Allah, en jarni Nulaaɗo Muhammad sallallahu, Muhammadul Amin ibnu Abdul Aziz Ba, jibinaaɗo Kaytunte Ba Kubiya Labe, yaltuɗo Kulliyatu Da'awa Usuluddin, e Jamiatul Islamiyya Al Madinatu Munawwara, e ɗi leydi Mamlakatul Arabiyati Saudiya, wonde mon ɗo, kañum e Cheikh Mouhamadou Julde e Bañang. Haray Labe ko menen wondi e mon ɗo, inchallahu. Tawa e haray kañum kadi e o radio barkinaaɗo, haray journaliste ɓen ɗe wondi e muɗum e ɗe wondi e Hajjatu e Fofana, kañum e Maymuna e Bangura, Maymuna Camara, kañum e Kajjatu Fofana. Haray ko ɓe wonduɗo e mum ɗo woni e waɗde no hejji e yewtere nden, si ɓuroyi ɗo seeɗa. En yahoyay yaasa yewtoyo haa accen lande kadi si tawi saa'i on heƴani en, inchallahu subhanahu wa ta'ala. Toujours mi anndintina en ko City FM 88.1, e woni e waɗde yewtere nden. Haray toujours e nde jumaare ɗo, Koloma ɗo. Haray toujours e numéro radio on, mi anndintinay on ko 622 83 46 46. Ɗum woni se numéro radio, inchallah. Non mawdu on, kono min yewtirno on e nde non. Ɓay min fuɗɗanike on nde ñande en yewtino fii telemma affaire o innde boobo. Hannde kadi fahin ko tokkagol ɗon kadi, inchallah, wonɗen e mum, Cheikh Oumar Julde. En yewtino nde ñande fii telemma innde. En yewtino ko yiɗa e innde. En yewtino inɗe yiɗaɗe yo inne. En yewti inɗe haɗaɗe wata inne. En yewti jammoje jammeteɗe, jammoje ɗe jammetake. Fof e mum en yewti e muɗum. Haa hannde noon, inchallahu, ko fii ko innete innde boobo kon. Oɗo wonɗen e arde muɗum. Inchallahu, Cheikh Mamadou Julde, innde boobo, ko ko o cheikhujo Ahlu Sunna wal Jamaa, ɓe cheikhuɓe fillani en e nde deftere, Cheikh Ibnu Qayyim al Jawzi, kañum e Cheikh Imamu Nawawi, kañum e Cheikh Tahawiya, ko ɓe yewti e mum yimɓe ɓe annduɗaa ko imamuɓe Ahlu Sunna wal Jamaa, ko ɓe yewti e mum, ko ɗum wonɗen e ƴettude e nde deftere innetende Ahkamul Mawlud, wonɗen e yewtude fii muɗum. Ko ko windi e deftere nden kon wonɗen e yewtude yimɓe, inchallahu subhanahu wa ta'ala. Kamɓe kadi ko ɓe ƴetti ko e yewtere, ko Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, no ɓe gerdiri noon ka fii telemma innde boobo. O wii ko innete, o wii innde boobo, wo al aqiqa, innde boobo taw. Wo ko honɗum woni ma'ana al aqiqa? Ko innete tigi tigi innde boobo, hiya dhabihatu allati tuzbahu lil mawlud. Ko sunna innde, hirsanteɗo, hirseteɗo ka tuma boobo on jibina. Ko ɗon woni telemma innde nde. Ko ɗum wiyete sunna innde, ko ɗum woni e dennabo. Ɗum noon ko Nulaaɗo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam e maaki ɗum. Ko ɗum waɗi si inna E ko ɓuri ɓe inni, o ko inne, o ko sunna innde. Sunna innde. Jooni noon, ñaawoore muuɗum. Ko honɗum woni ñaawoore fii e o sunna innde? Imam Malik ɓe maaki, "Laysatil aqiqa bi wajibatin, walakin yustahabbul amalu biha, wa hiya min al umuri alladhi lam yazal alayhi an-nasu indana." Ko qawlu Imam Malik, Imam Ahlu Sunna. E jeyaaɗo Imam Ahlu Sunna ɓe. Imam Malik ɓe maaki, innde boobo wonaa waajibi, ko ko waɗɗi. Walakin yustahabbul amalu biha. No yiɗaa yo julɗo e gollitir ɗum. Si tawi woni o jibinanaama boobo, no yiɗaa o ɗaɓɓana mo innde moƴƴere. Wonaa waajibi, ko mustahabbu, yo yimɓe faam. Ko ɗum kañum kadi o Imam Ash-Shawkani. O wi'i, kanko kadi o wi'i, "Ihtajjal jumhur bi qawlihi sallallahu alayhi wa sallam." Sabu ko honɗum fof e jumhur on, karamokooɓe ɓen fof ɓe dallinori fii telemma ɗum wonaa waajibi, ko mustahabbu. Ko Nulaaɗo maaki kon, "Man ahabba an yansik an waladihi falyaf'al." Kala faalaaɗo waɗande ɓiɗɗo mum on sunna innde, yo waɗu. Ɗum noon ko mustahabbu, ko kala faalaaɗo, wonaa waajibi. Yo yimɓe ɓen faam. Haray ko ɗum ɗon waɗi, ɗum noon ari ɓangani en wondema ko iwi e wujub, ari e nadab, wonaa waajibi. Ko mustahabbu, ko ko yiɗaa. Ko ɗum woni kadi ka konngol Imaamu Tahawi, rahimahullah. Naam. Ko ɗum Imaamu Tahawi kadi maaki, Seex. Naam, Oustaz, haray min weltani kam fota, min jarni e moƴƴa, jama julɓe tedduɓe. O weltanaama, on jarnaama, haray kontinane mawdu o no laba, Oustaz. Jazakumullah khair. Ɓe wi, Oustaz, ɓe wi, "Al waqtu allazi tustahabbu fihi al aqiqa." Naam. Ko waktu hombo yiɗaa innegol boobo? Naam. Ɓe inni no yiɗaa, yustahabbu zabhul aqiqa fil yawmi sabi. Naam. Hino yiɗaa hirsugol sunna innde on, ko ɗum innete aqiqa. Naam. Hino yiɗaa hirsugol sunna innde on gila ka balɗe jeeɗiɗi. Naam. Wano yawmu sabi no yiɗaa. Naam. Fii honɗum? Li hadisi Samra. Naam. Sabu hadisi Samra, naam, o wi anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, "Kullu ghulamin rahinatun bi aqiqatihi tuzbahu anhu yawmu sabihi." Naam. Wa yusamma fihi wa yuhlaqu ra'sahu. Naam. O hadise akhrajahu ashabu sunan wal hakim, naam, wa sahhahahu. Naam. Wa wafaqahu, naam, Imamu Zahabi. Naam. Ko noon kañum kadi Imamu Tirmizi. Naam. O hadise no selli ken. Jaaraama. Ɓeeɗo fof no filli o hadise. Naam. Ko Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki, paykum be paykum. Kala boobo so jibinaama, naam, haray himo tigina, maana no yowi haa ƴiiƴam hibbane mo. Naam. On faami? Naam. Yo o waɗane ɗum ñande balɗe jeeɗiɗi. Naam. Yo inne nde ñande, naam, yuhlaqu ra'sahu, naam, hoore nden fembe. Naam. Haray ko ni Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam maaki. Naam. Ɗum noon boobo foti ko gorko, foti ko debbo o. Naam. Fof mum fembete. Fof fembete. Naam. Haray ko ni. Naam. Ko noon kañum kadi Ibnu Qayyim Jawzi. Naam. On anndi o ɗo en ko Imaamu Ahlu Sunna. No woni defte makko ɗen, naam, mo jogii ɓuri 100 deftere. Naam. Kelɗi. Nde o wallifi. Kelɗi. Kelɗi sifa makko, karamokooɓe kelɗuɓe. Naam. Ɓe maaki, law zaba anhu, naam, si tawi woni o tigi o hirsani, o hirsi, naam, maana o anniyike innde boobo nden. Naam. Fil yawmi rabi, gila ka balɗe nayi. Naam. Awi samini, ma ka balɗe jeetati. Naam. Awil ashri, ma ka balɗe 10. Naam. Aw ma ba'dahu, ma yeeso mum. Naam. Hara wonaa ɗee ɗoo tun, ajza. Naam. Yonay. Allahu akbar. O haray ella o ala. Allahu akbar. Gila ka ñande o tigi jibina. Naam. Ma balɗe nayi. Naam. Ma balɗe jeetati. Naam. Ma balɗe 10. Naam. Ma yeeso mum. Naam. Si tawi o tigi inni boobo on, naam, o anniyake, o hirsi, naam, o inni boobo on, naam, wo haray no selli ken. Naam. Ça veut dire, e ɗee balɗe ɗo, kala ñalaande waɗoyaande, haray kañ ko Shaykha ima honno ɓen saykuɓe men ɗon. Ibnul Qayyim. Naam, Ibnul Qayyimul Jawzi. Haray rahimahullah, yo Allahu on yurme ɓe. Yo, naam. Haray ɓe maaki, ella o ala e ñalaaɗe ɗen. Ella o ala e ñalaaɗe ɗen. Naam. Si tawi o tigi, puisque ko ñalaaɗe, ko honɗum woni itibaaru on? Naam, ko ɗaɓɓa kon. Honɗum ɗaɓɓa woni ko ɗaɓɓa kon? Naam. Ko hirsugol ngol. Naam. Hibbugol ƴiiƴam ngal. Naam, ko hirsangol mo ngol. Jaaraama. Laabi yawmi tabhi wal akl. Allahu akbar. Wonaa fii ittugol bitankoro, naam, ma defugol ngol. Naam. Wonaa ɗum woni ka innde boobo. Naam. Ko dammol kol. hirsugol ngol. Ko ɗum ɗon haray ɗum ɗon non. E ɗe ñalaaɗe ɗo fof ɗe o hirsi wo, haray ella alaa e mum. Haray ko ɗum ɗon woni e ko ɓe inni kon. Yo jamaa on faamu ɗum ɗo. Ko ɗum o maaki. On faami? Ɓe maaki, wa yawmil wilada, hay si tawi woni ñande boobo on jibina, nden ɗon, gila nden ñalaande, yuhsabu min ayyami sab'i. Nden kadi no konte e balɗe jeeɗiɗi ɗen, ina tawa e muɗum. Ko noon kañum kadi Ibnu Hazmi, o wi, e Imamu Rafi, ko noon kadi ɓe wi. Ko noon qala Nawawi, Imamu Nawawi kadi wi, in wulida fi laylati, husiba al yawmu alladhi yali tilka al laylati bila khilaf. Si tawi o jibinaama, wano hanki jemma, feere o alaa gila hannde, haray no konta e ñalaaɗe ɗen. So jibinaama hannde jemma, gila janngo no konta. Janngo wi'e go'o. Janngo wi'e go'o. Ko aldaa e khilaafa. Ɗum ɗon on haray ko ɗum woni, ko ulama en fof fotti e muɗum. Haray ko ɗum ɗon ko ni woniri. Tele makka innde boobo, Cheikh. On jaaraama. Haray ko ɗum ɗon ni woniri. On jaaraama fota, mi weltanike on moƴƴa. El Hadj Lamine, haray on faamini en ɗo ko laaɓa, ko haana faameede. Ɓayru ɗen geli anngal faamu on no addude ellaaji, no addude lorraaji, no addude piirooji, no addude sonkingol hakkunde ɓe duwaaka piirude, ɓe duwaaka sonkude. Ko ɗum waɗi ɗen toro Allahu subhanahu wa ta'ala on yo faami en ko wonɗen e janngude ko on arsika e gollitirgol. Naam, Ustaz. Eey, ko noon, Cheikh. O wi'i al istigradu lil aqiqa. Ñawlagol ngol. Est-ce que no dago? Hoti ñawlo inna innde boobo. Su'ila al Imam Ahmad. Imam Ahmad o lanndaama. Imam Ahlus Sunna wal Jamaa. Imam Ahmad bun Hanbal. Imam Ahmad bun Hanbal rahimahullah. O wi'i, si tawi oti jibinaama, si tawi gorko jibinanaama, wa laysa indahu ma yu'aq, o alaa ko o fembira, wo no yiɗanaa mo an yastagrida wa yaq anhu. O ñawlo, o inna. Ella o alaa ɗum ɗo mustahabbu, no yiɗanaa mo. Ma sanaa ɗum, aw yuakhira dhalika hatta yusar. Yani o nenno haa tuma newi wo. No yiɗa o ñawlo. So heɓaali, yo accu haa tuma o heɓi wo. O anniyo, o waɗa sunna innde o, o inna boobo. Inchallah. Haray ɗum ɗon fof ella o alaa. Eey, ko ni ɓe holliri. Ɗum noon en anndi wondema no dago ñawlagol waɗa innde boobo on. Si tawi feere heɓike, si tawi o tigi heɓaali, ella o alaa, himo acca haa tuma o heɓi. Haa nde o heɓi feere. Haa nde o heɓi feere. On jaaraama, Ustaz. Ko ni woniri, Cheikh. Fii o innde boobo, fawaidul aqiqa, ɗum no jogii nafa moolanaaka fii telemma ngol dammol. Qala Ibnu Qayyim Jawzi, o wi'i, wo ɗum ɗo ko qurbanu. Wo innaha qurbanu yuqarrab bihi anil mawludi fi awqati khurujihi ila dunya. Wal mawludu yantafi bi dhalika ghayatal intifa. Allahu akbar. Ibnu Qayyim al Jawzi ɓe inni, o innugol innde boobo, ko ko o tigi ɓattori Allah ɗon e ngol dammol. Ɗum no nafa boobo on. Gila ka yaltugol makko, no ngurndan ɗan, haa iwgol makko aduna, yaha laakhara. Allahu akbar. Puisque si tawi anniyaama ɗum ɗon hirsaama, o suɓanaama ɗum innde moƴƴere, ko nden o nodditiroyte yawmal qiyama. Ɗum ɗon kadi nafa moolanaaka no wondi e mum. On jaaraama. Ɓe maaki, no jeeya e nafa mum kañum kadi, wota fukku e rihanul mawlud. Wo ko paykun kun tigi nanaa kon fadde ma innaaka, tonga innde nden fadde ma innaaka on kañum kadi, wo ittay ɗum ɗon kañum kadi. Fal mawludu e murtahanun, eɗen anndi, ay mahbusun bi aqiqatihi. No kama qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, kullu ghulamin rahinatun bi aqiqatihi. Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, paykun be paykun, haray no tonga haa innde. E innde nde. Jooni noon, ɗum ɗo innde boobo nde, no nafa firtugol konko tongiɗo. Ko noon kañum kadi Ibnul Qayyim al Jawzi, o wi'i, Allahu lanɗo gooto on waɗani o anniyagol hirsa dammol kol. Allahu lanɗo gooto on waɗani e boobo jibinaaɗo on sabu ittugol seytaane e hoore makko. Sabu ko seytaane, ko on ɗon mbellinoo mo fewndo o jibinte, ɗo yo o memu leydi, hari o waɗi hito. Seytaane hari tappii mo, waɗi hito. Allahu lanɗo gooto on waɗi noon innde boobo nde, ko sakka ɗon kon, itta seytaane on fes, laɓɓina mo. e telen ma habsu seytaane. Ko seytaane nanngata mo kon. Ko ɗum waɗi si tawi woni dammol ngol woni nafa, telen ma innde boobo nde. Naam, naam, naam. Eyi. Haray on jaaraama fota, mi weltanike on moƴƴa. Haray ɗum ɗo woni nafoore moolanaande. E yii ɗo kala ko yamireɗen ka diina, haray nafoore no to moƴƴa. Haray ko haɗaɗen kon kadi, haray lorra no ton. Haray ɗum ɗo ko nafoore moolanaande. En torki Allahu subhanahu wa ta'ala on, ɓiɓɓe wonaaɓe e jibineede ɓen, yo Allahu on waɗu ɓe wonduɓe e barki. Yo Allahu waɗu ɓe moƴƴuɓe. Yo Allahu on moƴƴin en, enen kadi moƴƴinana en lamɓe men ɓen. O waɗa ɓe ɓiɓɓe wonaaɓe heɓeede ɗo, hara na fenooɓe, hara na tooñayɓe, hara na janfotooɓe. Ɓayru en seeditike fenaande e tooñe, ko ɗum woni e lorrude kon hannde e leyɗe ɗen. Yo Allahu subhanahu wa ta'ala on dandu en ɗum. Naam, Ustaz. Cheikh, ɓe lanndike telen ma innde boobo. Naam. E mooɓindirgol. Ko o tigi watta sunna innde kon fop. Ƴetta sakko ɗum. Masana ɗum sooda innde boobo nde waɗa, kon ɗum e mum ɓuri moƴƴude. Naam. Ɓe wii, ko ɓuri moƴƴude, ko dammol kol waɗa sunna innde on. Naam. Ko ɗum ɗon ɓuri moƴƴude. Naam. Ko ɗum hay Sulaymana bunil Ash'as wii. Naam. Ko ɗum Abdullahi wii, Abu Abdullahi. Naam. Ko noon Imam Ahmadu kadi wii. Naam. Ɓe maaki. Naam. Ɗum ɗon ɓuri ƴettugol coggu mum on fof sakko miskinaaɓe ɓen. Naam. Soodugol dammol kol, waɗa innde boobo nden. Naam. Ko ɗum kadi Imaamu Nawawi e Ibnul Qayyim al Jawzi, ɓee ɗo kadi ko ɗum ɗon ɓe inni. Naam. Jooni ɗum ɗon koy kadi jamaa on no haani faamude ɗum. Jaaraama. Si weƴƴii ɗon, Cheikh, Naam. innde boobo nden, Naam. gorko e debbo. Naam. Yen anndu ɗum ɗon kañum kadi fiihi tafaadulu, ɓurondiral no e muɗum. Naam. Sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mo hadiise mo Aisha filli. Naam. Nulaaɗo maaki, Naam. "Anil ghulami shatani, Naam. mukafa'atani, Naam. wa anil jariyati shatun." Naam. Ɓe maaki, paykun gorun, ko dammi ɗiɗi yeɗɗuɗi, fotayɗi. Naam. E si tawi ko suddiiɗo, Naam. jiwo, Naam. dammol gootol. Naam. Haray e ɗum ɗon Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki. Jaaraama. Ɓe nganndi ɗon fiihi tafaadulu, ɓurondiral no ɗon. On jaaraama. Haray ko ɗum ɗon ɓe maaki. Jaaraama. Ɓe maaki ɗum ɗon on masala. Naam. Ko non ɓe maakiri. Naam. E ɗum ɗon kañum kadi. On jaaraama. Hiɗen haani anndude ɗum ɗon. On jaaraama fota ngon senngo ɗon kadi haray ustaz en haray honno ko maako ɗon non kon faaminike, haray yo jama on watta yila, si tawi moyen on no woodi, si tawi ko gorko on tigi dañana yo waɗu honno ɗi ɗiɗi, si tawi ko suddiiɗo o waɗa gootol. Haray tigi tigi on ɗum ɗo kadi wata jama on weddito e mum, woɓɓe ɓen no heɓa feere mum, kono hara non ka ronka warrude non. Naam. Haray ɗum ɗon on tigi tigi on en humpitike dow warrugol non ngol, haray no moƴƴi, yo Allahu moƴƴinan en. Naam. Naam, Ustaz. Jooni iktisar bi dhabhi shatin wahidin ani dhakar. Naam. Gorko, o tigi raɓɓinɗino, o inna mi hirsay dammol gootol no maakirɗon non. Naam. Si tawi mo heɓa feere, yo waɗu ɗiɗi, ko ɗiɗi Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamiri. Naam, naam, naam. E debbo on gooto. Naam. Si tawi non o heɓata feere, yo waɗu gootol. Naam. Sabu Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Naam. ɓe waɗi gootol. Naam. Ɓe maaki, "Aqqa anil Hasan kabshan wal Husayn kabshan." Naam. Ɓe waɗani e Al Husayn, Naam. e ngaari baali. Naam. Ɓe e Al Hasan ngaari baali. Mo kala e maɓɓe gooti gooti. Ngaari baali kadi. Naam. Ɗum ɗon fof ɓe wanno ɗum. On jaaraama. Si ɓe yamiri ɗiɗi on non kañum kadi. Naam. Haray ɗum ɗon kañum kadi, ko jama on watta yiili. Si tawi feere heɓike, naam, yo ti waɗu ɗiɗi. Si feere heɓaaki, a waɗi gootol. Naam. Ella o ala. Naam. Kono non haray ko ɗa Nulaaɗo yamiri. Naam. Jooni tabhul aqiqa. Naam. Defugol ngol. Al aqiqatu tutbakhu, no defee. Naam. Imam Ahmadu lanndama, naam, halil aqiqa tutbakh? Naam. Est-ce que innde boobo nden no defane? Naam. Qala na'am, no inni no defane. Jaaraama. Fii honɗum? Qala Ibnul Qayyim al Jawzi, naam, o wi'i, "Wa hadha li annahu, naam, idha tabakhaha, faqad kafa al masakin, naam, wal jiran, naam, e ma'unati tabkhi." Naam. Si tawi woni o tigi defi nden ñande, haray wallay miskinaaɓe ɓen e hoddiɓɓe ɓen, telen ma ka wallay ɓe nden ñande defugol ngol. Naam. A faami? Ɗum ko ziyadatun fil ihsan. Jaaraama. Ko ɓeydugol moƴƴere nden. Naam. Wa shukrun, e yettugol Allah, naam, e hadhihi ni'ma. Jaaraama. O neema mo Allah lanɗo gooto o waɗi. Jaaraama. Ɗum noon, defugol ngol, naam, anniyo sakko, naam, e miskinaaɓe Allah ɓe ñaama. Naam. Ɗum ɗon ella o ala no moƴƴi haron. Jaaraama. E ella o ala e ɗum. Naam. Naam. Jooni ɓe wi'i kadi, naam, on anndi defte goo no woodi fii innugol innde boobo on, naam, kasru idamul aqiqa. Naam. Yani dammol kol, naam, e helugol ƴi'e ɗen. On faami? Ɓe wi'i, Imam Maliki wi'i, naam, yuksaru idamuha, naam, wa yutamu minha al jiran. Naam. Wono tacce e ƴi'e ɗen, Fii no geɓe waalora, e hoddiɓe ɓen heɓa geɓe. Ko noon kañum kadi Imaamu Zuhri wi, "La ba'sa bi kasri iza maha." Imaamu Zuhri ko ɗum wi. Imam Ibnu Qayyim Jawzi kadi, kanko kadi ko ɗum o wi. O wi, walladhi, o wi, kanko kadi, e taksiru iza maha la ba'sa. On faami? O dagotaako innugol ɗum e taƴetaake. Sabu sana ɗum haray alaa no senndora. Haray ɗum ɗon, on fof ella o alaa e Ko ɗum woni haray ella alaa e huttugol ngol, ella alaa e sennditugol ngol, ella alaa kadi e okkorgol ngol. Naam. Haray ɗon faamike, naam. Awa, Cheikh, dammol, façon dammol honkol waɗetee e o tigi ɗaɓɓata, waɗoowo sunna innde o? Naam. O inni, e dammol kol, ko yo watta yiili. Ayno Nulaaɗo maakiri noon, ko dammi ɗiɗi, e hara ko dammu ɗiɗi kelɗuɗi. Ko noon kañum kadi Imam Ahmadu bun Hanbal wi'i. E si ko gorko, si ko debbo, dammol e kelɗungol. Haray ko ɗum ɗon e o tigi watta. Est-ce que on faami? Dammol kol, si tawi ko ngaari, ma sana ɗum ko deyol, yo taw tun hara ko kelɗukol. Hara wona tola alaadu, ma horikol, ma laƴohol. On faami? Ɗum ɗon fof dagotaako, haray waɗugol ɗum ɗon. No woniri dagortaako ka layya noon. Yo yimɓe ɓe watta yiile e muɗum. Na yo tigi waɗu hela alaadu ma fuula yitere, ma horikol, ma nawnukol. Dagotaako e ɗum ɗon. Wata mo wo okku e jaɓu ɗum ɗo waɗde innde boobo. Jooni noon, si ɗum ɗon feƴƴi, Seex, aren e kafugol ngol. Hal yasihul istiraku fil aqiqa? Est-ce que no dagoo kafugol e innde boobo? Imam Muhammad landaama. E maaki, no dagoo. Ɓe wi, "Lam asma fi dhalika shay'un." Mi nanaali ella e ɗum hay huunde. Kafugol wano honɗum? Kafugol sooda, kafa. Wano kafa wa nagge, ɗe ŋarde, yewtere nde. Ma kafa fii innde boobooɓe. On faami? O wi'i, yu aqqu, yajuuzu an sab'a. E njeeɗiɗo. Qala lam asma bi dhalika shay'un, mi nanaali e ɗum ella. Qala Ibnu Qayyim Jawzi, wal maqsudu nafsu iraqatu dami anil waladi. Fa suri'a fil aqiqati anil ghulami damayni mustaqillayni la yaqumu maqamahuma jazurun. A nani? Ɓe maaki, ella wo alaa kafugol wano nagge waɗa hibba ƴiiƴan ɗan. Ko faandaa ko iraqatu dami on. On faami, anil mawludu on. Ko ɗum ɗon woni sari'a on. Haray ko yo ɓe tigi hibbane. On faami? Wo hay huunde alaa ko e waawata daraade e ɓaawo mum. On faami? Hay huunde alaa ko waawata daraade e ɓaawo hibbugol ƴiiƴan ɗan. On faami? Ɗon si mi faami, Oustaz, haray ɓayri ɗon geli no newna ka layya, yo njeeɗɗo hawtu nagge. Haray no sella kadi ka dennabo ɗo kadi yo njeeɗɗo hawtu nagge. Ni no sella kadi njeeɗi, ɓee ɗo wi'i. Naam, wano geɗal ɓe njeeɗɗo hawta nagge. Ɓe wi'i geɗal ɓe njeeɗiɗo no hawta nagge. Ɓe hirsa, ɓe anniyo fii inɗe ɗen. Ɓe inna hara no selli. Ko ɗum ɓee ɗo holli. Jama on faamu ɗum. On faami? Haray ko ni e ɓe holliri. Tayib. Jooni noon, ma yuqalu inda zabhil aqiqa. Nde o tigi no hirsa, ko honɗum wiyetee? Naam, ɗon kadi ko important. Ɗon kadi, yo yimɓe watta yiili. On faami? Sabu Allahu lanɗo gooto no daali ka Alqur'aana, "Wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi." Wata on ñaamu ko alaa, ko on innaali innde Allah e muɗum. Qala Qatada, Imam Qatada wi, "Yusamma alal aqiqa kama yusamma alal adhiya." Allahu akbar. Wono inne ka innde boobo, wano innirte ka layya non. Telen makka innugol, "Bismillahi aqiqatu fulan." Allahu akbar. On faami? Qala Ata, Imam Ata wi, "Idha dhabahta," yani, si tawi hiɗa hirsude, "faqul bismillahi wa Allahu akbar, hadha aqiqatu fulan." Naam, naam, naam. Allahu akbar. Imam Ata ko ɗum inni, Imam Ahlus Sunna. On faami? Inni ko ya wi'u, "Bismillahi wallahu akbar, hadhihi aqiqatu fulan." A faami? Ma hadha aqiqatu fulan. On faami? Wa dhalika, fii on ɗum, li anna al aqiqata hukmuha hukmul adhiya. Kama marra anifan fil hadith. Wano yewtirnoɗen naane non, ñaawore mum e ñaawore layya on, fof ko gootum. Ɓen ɗon no maaki haray a wi bismillah, a wola ɗon innde. Innde, wi'a bismillahi, Allahu akbar, hadha aqiqatu fulan. Ɗum ɗo ko innde kaarijo o. Kono si ɗum waɗaaka kadi ella alaa ka, Oustaz? Ko ya inno innde nden tun, innde moƴƴere. Naam, bismillahi, ko honno ko janngete kon ka hirsugol tun no waawi gaynde? Bismillah. Naam. Ismuhu kaarijo no sella. Naam. Si waɗaaka kadi na ella? Si bismillah si waɗaaka. Ɗum ɗon ko ella, kono si innde waɗa nde wowlaaka na ella? Si innde. Innde inneteeɗo on. Innde inneteeɗo on. Ɓe inni, sa inni bismillahi, ko ya innu innde nden. Sa ñiɓi labike. Naam. Sa wi bismillah, ko ya innu innde boobo. Naam. Ko ya wowlu inna ko kaarijo. Inchallah. Haray ko ɗum ɗo woni mustahabu ko yiɗa ko. Inchallah. Est-ce que on faami? Naam. Jaaraama albarka. Awa. Ko jooni noon, telemma ka aqiqa. E mooɓondiregol ngol. Ɓe inni ɗum ɗon fof wono dago. Mooɓondirgol ngol. Naam. E jiiraano on, ɓe fof ɓe mooɓondira, naam, ɓe inna boobo on. Naam. On faami? Si tawi o tigi anniike, o waɗi dammol kol. Naam. Haray yoni, on faami? Naam. E ko wano noon kañum kadi wa ka layya. Naam. Est-ce que on faami? Naam. Wo haray ɗum ɗon fof yajuuzu anil adhiya, naam, e minal aqiqa. Naam. On faami? Ko watte ka innde boobo kon. Naam. No waɗete ka layya kon. No warre noon ka innde boobo. Jaaraama. On faami? Jaaraama. Ko yo yimɓe watta yiile ɗum ɗo. On jaaraama. Jooni noon, ko honɗum woni ñaawoore mo ɗaɓɓanaaka innde haa mawni? Naam. Hukmu man lam yu'aqqa anhu abawahu. Mo baaba en makko en ɗaɓɓanaali ɗum innde haa njanɗi. Ɓe on, naam, o innanaaka, o hirsanaaka. O hirsanaaka. Naam. Wi, wono dago, o tigi, on tuma, so ka o ɗaɓɓana hoore makko innde. Naam. O inna hoore makko. Naam. Ɓe inni ɗum ɗon kañum kadi no dage. Inchallah. No dago. Naam. On faami? Sabu haray innde nden ko mahbusun. Naam. Murtanun mahbusun bi aqiqatihi. Naam. La yazalu mahbusan biha, naam, siwa balagha, naam, aw lam yablugh. Naam. Yani sawa'un balagha am lam yablugh. Hay si tawi o hellifa ma o hellifaaka. Naam. Haray ko tongi kon, iwata haa o ɗaɓɓa, haa o inna innde nden. Naam. On faami? Naam. Ko ɗum waɗi si tawi woni Imaamu Al-Hasan Al-Basri, naam, inni idha lam yu'aqqa anhu, naam, fa aqqa an nafs, naam, sik. Si tawi woni o tigi innanooka, naam, o aqqa an nafsika, innu hoore ma, naam, ɗaɓɓan hoore ma innde. Wa in kunta rajulan, si tawi ko gorko. Naam. On faami? Si tawi woni o tigi hellifaama. Naam. On faami? Naam. Tawi noon ko suddiiɗo. Ɓe inni, si tawi woni ko suddiiɗo. Naam. Fi ghayri mawludin, fa huwa mukhayyarun fil haqiqa an nafsihi. Naam. On faami? Naam. Yani, yo almuhim, on kan kadi, si tawi woni awri o heɓata feere ko suddiiɗo, on anndi ko fawi gorko kon, wona fof fawi suddiiɗo. Naam, naam. Ɗa ko si tawi o tigi heɓi feere mo inna hoore makko. Naam. Suddiiɗo men si heɓi feere no waɗa. Naam. Haray la basa. Naam. On faami? Naam, inchallah. Inchallah. Ñaawoore mo jibinanaama fune. Naam. Si o tigi jibinanaama fune. Naam. E haray ko yo ɗaɓɓan ɓe innde moƴƴere. Naam. Mo bee e maɓɓe. Naam. Innde moƴƴere. Naam. Ko ɗum e Imaamu Laysi wi'i. Naam, naam. E Imaamu Abdou Barr. Naam. Ko ɗum kamɓe kadi ɓe wi'i. Naam. Haray ko yo tigi ɗaɓɓan ɓe innde moƴƴere, naam, o inna ɓe. Naam. On faami? Haray ko ni Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam yamiri. Jaaraama. Si tawi, idha mata al walad qabla an yu'aqqa anhu. Si tawi paykun ko maayi, ko adii o innan, ko adii innde boobo. Feññineede. Ko adii feññineede. Qala Ibnu Hazm, naam, in mata. Si tawi o tigi maayi qabla sabi, ko adii balɗe jeeɗiɗi e yonde, naam, aqqa anhu. Naam. Yo innane. Naam. Yo inne. Naam. On faami? Sabu hadise mo Samrata filli o Nulaaɗo maaki, "Kullu ghulamin rahinatun bi haqiqatihi." Naam. On faami? Paykun bee haray no tonga sabu haa innde nden inne. Jaaraama. Ko noon kañum kadi Imaamu Nawawi o wi'i, "Law mata al mawlud qabla sabi, naam, istahabba, naam, al aqiqa indana." Naam. Haray no yiɗa innde nden o inne. Naam. On faami? Jaaraama. Ko yimɓe watta yiile ɗum ɗo. Jaaraama. Yani, fembugol ngol seeɗa. Naam. Halqu ra'su sabi. Naam. Fembugol leeɓi hoore nden. Naam. Ɗum ɗon kañum kadi no yiɗa ñande jeeɗiɗi. Naam. Sabu hadise mo adduɗen naane on. Naam. On faami? Naam. Kono ɓe wi, "Azabhu qabla al halq." Naam. Ko yo tigi hirsu dammol kol taw, ko si fembe. Naam. Jarama. On faami? Ɗum noon kañum kadi yo i ɗaɓɓoɓe femboɓe yo ɓe watta yiile ɗum ɗo. Inchallah. Ko ɗum ɗo yiɗa. On faami? Hino yiɗa waɗugol e attasadduqu bi wazni sha'rihi fidda. Ndaarugol kanŋe, e ɗuma kaalis, sakko e leeɓi hoore ɗin, waɗaɗa ko fotata e leeɓi hoore ɗin teddugol. Kanŋe ma kaalis, on faami? Sakko jonna paykun. Ɗum ɗon fof no yiɗa e muɗum. E waɗa fi sabilillahi jonna. Haray ɗum ɗon no yiɗa. Haray gorko e debbo fof, Gorko e debbo fof no fembe. Ɗum ɗon fof fembete seeɗa. Inchallah. On faami? Jooni noon, e ƴettugol hoore nden, taltihu ra'sahu bi za'faran. Wa karahiyatu taltihu bi dami. Boobo on so jibinaama, o fembaama, woɓɓe ɓe gondi ɓe ƴetta ƴiiƴam ɗam ɓe nola ka hoore. Ɗum ɗo moƴƴa. A ndaarude waɗa ko uuri, wano za'faran, ma ko uuri goɗɗum e mum, wuja ɗon, ko ɗum ɗon ɓuri. Ko ɗum ɓuri moƴƴude. Haray ko ɓe watta yiide. On jarama fota, albarka, haray mi weltanike on fota ɗo laaɓi moƴƴa. Jama on kadin kadi faami, haray musidɓe men ɓen kadi ka yaasi, par rapport ka laawol kisal, kamɓe kadi ɓe buy ɓe weltanike on, hiɓe suivude radio City FM on, kaɓe woni ton e nder leyɗe ɗen, haray hiɓe welti, hiɓe weltani en kadi, haray on jarama fota oustaz, haray leer men on noon mutike, haray so tawi en jonna e auditeur ɓe ɓen, ndaaren ko honno ɓe humpitori e ko honno ɓe faltori. Ah, jooni gayntoɗen ɗo. Awa, inchallah. Jooni tele makka sunningol. Naam. Bon. Naam. On faami? Ɓe wi sunningol ngol ko qat'u jildin makhsusatin min al farji wa yurafu bit tathir. Jarama. Ɗum ko laɓɓingol mono. Sabu ɓe wi ko hombo atta sunninede? Ko no Joomiraaɗo subhanahu wa taala daali ɗon, "Wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna." Ɓe wi on tum, ɓe wi annabi Ibrahim. Allah lanɗo gooto on okkimo ɗum ɗon fii telemma tahara. Laɓɓingol. Ɗum ɗon laɓɓingol ngol. E ittugol sukundun e ka hoore. Kañum e taƴugol e saribi on. Yani e yariɗini, e fembugol leynooki, e fembugol ka awra ley, e herñugol peɗaal ɗi. Ɗum ɗon on fow haray wondema ko sunna jokka e sunna annabi Ibrahim. Haray ɗum ɗo yimɓe watta yiili ɗum. Sabu ɓe wi, Nulaaɗo Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, "Ikhtatana Ibrahima wa huwa ibnu 80 sana." Annabi Ibrahima, o sunninano, ɓe heɓuno, ɓe waɗano sunna, tawi ko ɓe duuɓi 80. Ɗum ɗon haray koye watta yiili. Hadise on rawahul Bukhari. Jooni noon ñaawoore mum ɗen, ɓe inni no ñaawoore mum ɗen ko sunna, koko yamira. Sabu Allah daali ka Qur'ana, "Summa awhayna ilayka an ittabi millata Ibrahima hanifa." Min yamirima, min wahyinima ya jokku laawol annabi Ibrahima ngol. Ɗum noon sunningol ko sunna. Ko yo tigi sunnine. Haray ko ɗum ɗon, ko ɗum haray ko ɗum ɗon, Oustaz. Oustaz, on jarama fota, haray ko maako ɗon kon ko sunningol, enen tigiri ko ɗum tawɗen no maake ko sunna. Haray ko sunningol, ko waɗugol sunna on. Haray jonnen auditeur ɓe ɓen hatten ɗon. Haray honno ɓayro haray tammen on juuti. Haray hay ngol sunningol tigiri no haani ka ɓeydon men laɓɓinande ɗum moƴƴa. Haray ko honno telemma ka duyiɓe ka suddiɓe. Waɗen ɗum ɗo yontere hannde inchallah. Ɓayro haray hiɗon ngeli tigi tigi on tammen on muutike. Haray fiyo auditeur ɓe ɓe waawu honno waawu humpondireede seeɗa. Inchallah so tawi wona e law sage. Kono